Bismillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bismillah, ko fuddurati inde Allah. Arrahman, jom yurmede hewde huttudinde do adun do. Arrahimi ko jom yurmede hewde herde to lakira. Yo kizal jomirado woni ko homen Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nelado e meden yettini nelal mum tawi ay hunde makinaani. Chagal yettude Allah e nelado mum sallallahu alaihi wasallam. Beetu de Seyna Amadou Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Jetten cerno men seram e mum Cheikh Siraji Dine Cheikh Oladji Mohamed Seydou Alpha Ahmad Malik nuhum pukar. Cheikh Oladji Mohamed Seydou yo Allah yoban en bo modjere. Yo Allah boy no ngurnam cerno men kalifa men cerno Oladji Ahmadou Tidiane ba wondude cellal duumi gal hatal e kanko e minni ko cerno Ibn Umar cerno e dendangal galle o besu mum kala e dental gal kala. Hande ko balɗe ɗiɗi lewru meɗen tata ɓuri min joɗi e ɗo e télé Amana TV ko lappol seede pulaago ene jaggi hoddu ɗum e haalde mon ba Kalidou Tukal Malal hoddam noddirteɗo seede pulaago guitare o ko ɓiyam ba Amadou Kalidou Tukal lappol seede pulaago jeyaɓe cuuɗi men Madina Gounas wuro Dine Sare suna lamar ko Tidiane joɗorde pulaago legal ne wiye sifaawo min calmini pulaago windere kale bula son mi salmina to gida mo cerno Alhaji Mahmoudou Diallo dine ba min jotti sababu non jodo gol amen do e Amana TV goto e jaale leñol gol goto e gendi yankobe leñol gol goto e jambarebe leñol gol mawdo muttar njay ne gandal min non biata momi ko mayo gandal chakal njetten jinna e men dido wonbe sababu godal men e du dunyaru nene baba min jaggi gaajol ne wi'e jangel pula di gaaji min ba jotore ndango en jetti horejo galle o wallahi Abdourahmane won en jetti Amadou Ndiaye e dendangal technicien ji gollobe do e Amana TV Bayla Abdul Bayla en calmini dum jangen pular joni non min gari salminde bibbe fulbe yo rimbe gatchal min hakke non kala mo nanani do inde mudum e ndedo yewtere manana inde mum e jewte men garoje sabu so hawre welede geno darnde la police de pulagu ko tati siftinde e softinde e jeertidi so min jodi mo non min kocci kollidi Alhaji bi Alhaji pullo yidi ancani hokki tetani janni waynani Alhaji jibi Alhaji baatu geda wudu e Umar Alhaji baatu geda wudu bomel Alhaji baatu geda wudu tanirabe geda wute monde wute yaagel wudu jungore sare samma ala won sayibe fulbe danya jawdi lotoda banduma ala ba kota yetti wadabe banja gara banja wuro nay so gelel balel boyan tan sirandi le daado bari samba boyane bubo bi modi boyane jibi bi modi boyane Abdourahmane Alhaji Burayma Alhaji modi jina gal Alhaji latiri Abdoulaye bande dindungu ala gani yetti jibi dem jibi jata gal mo jallo cierno may sa dura e jallo isa may sa dura jallo siraji jallo dendangal pulaagu Afrique Europe kala to bi pullo wayi wonde min calmini dum min jetti dum jaati min calmini non jaati gebe amen do e Dakar capital Senegal gido sehil denda do gurnam aduna Mamadou bi sambandum Mamadou bi dembandum Mamadou bi Mamadil Khalid Mamadou bi Abdoulaye Khalid en calmini don ba Ahmad dembandum be faati bi Mamadil Khalid on jidi ko e gelel Mamadil Khalid mawdo muttar njay min jettima non no feewi de la police de pulaagu naati do e Dakar capital Senegal en kumpondirani kono min jotti Abdourahmane won mo ganduɗa won ko gollani leñol gol won ko gollani Afrique sabu eɗen gandi télé meɗen Amana TV ko télé jaatuɗo e jaman télé mo windere nde fo watti hakkille hande
ko nadden do Dakar en kalde worbe fulbe rewbe fulbe be bonnaade pulaago en dimaago Alhaji Samba Jangundi site jalanyaage nyonda nyalaade bodejo nguru danejo bernde yidi an tiani hokki tetani on jidi ko e Mamoudou Jangundi wallahi Mamoudou Jangundi albarka naydi albarka chapande chapande ujunnaaji pullo jodi go dawlaaji dendudi Amerika dawlaaji dendudi Amerika en kaldu joni jobi jambiram ali mawde Khalidou Amadou Boubou hey. Jala lenyol kullo yidi an tiani hokki tetani ko nadden do en kalde so Hamidou idi noddirteedo kodde fulbe jeeri cewdo jom nyalande gorko pullama bonnani leydi France bonnani leydi Mauritanie bonnani leydi Senegal so Hamidou idi teddugal ma la police de pulago do e amana tewi yetti Bilal Birama jina bonnani ngari ma yaani jam hule Suleymane Mamma Diar noddirteedo Dadou Giro undu kumba banane Boubou Malick Eli Bana Moussa wallahi so adi debbo na faani jodi gorko wonta ko jogo pade hule Suleymane Mamma Diar wallahi kono somin jodima do amana tewi hadi min arde e bundi yewtere nde sabu ma en kalan bibbe fulbe holko woni pulaago holko woni bambaago holno kalden wurdude e der rendo meden holno kaaden hande darraade Bilal Birama jine bonani ngari ma yaani jamre be gossataake ngari so Kumba Harouna Oumar Mamad so Kumba Harouna o bonnani melga bonnani leydi France albarka nyanto nyanta wambaabe debbo pullo modjo baadi modjo jikko modjo jibinande modjo galle baamu modjo galle jom galle mum yetti Aissatou Dembou Oumar Mayal noddi hedo Aissatou Diawli rugyere sire malal at Eliman Rindiaw wallahi albarka yidi albarka nafore be yidi nafi la police de pulaago Diallo hawalani pullo gellu war mejita dum jalli jeeri ci walli walam yammi rokka jalla sabali aminata mudu maymun alhaji wo demba so e calmina don alhaji jom barke walaji abu nyaane jam hire mon pula jangen pula dembi cala boodi huley dem wallahi albarka yidi albarka nafor o ko giddo la police de pulaago bonnaani do galle baamu bonnaani e galle jom galle mum jaati hajja sambe ifran bi do hajjaru bi sile mejita dum jaati kono sen jodi mo do amana tewi do ko aati hakkune meden e pulla haara keddam so demba bala demba daado pulla yidi antani hokki tetani jalli waynaani bakali tukal wana huddu wana halaka ko andini so timu yidi nafal albarka sen kali demba bala demba daado jejjita gido meden Oumar Sally Aman Jabir wallahi e balde mi yide Samba Jom Barke o cetto o kuni ceko o kayitaji amral mu'minin barul ilmu Samba Alhaji Mbarodi giro gojo wallahi albarka temedde ujunnaaji hakuna me Samba Alhaji Mbarodi bonnani bundo kumba banandu Boubou Malick Eli Bana Moussa e balde min jidido albarka a sorteji jazinere ciodade leydi France albarka kalisaji mawdi bismillah ma ala police de pulaago sinci joy ton tawaten debbo dimo danejo kati giro Bilal Birama jine bonani ngari mayani jamre be gossataake ngari wallahi gido amo Harouna Bilali doro manik giro Harouna Bilali ko bel gangel makka mboni doori sire sam makka on jidi ko e demba giro demba jom barke demba sello mbodumo wambani janno giro demba Bilali doro malik se Bilali doro malik meten tontal cerno isa giro Amadou Bilali giro bojo en jejjita dum mo wande alaseni albarka sen kali nimagu gangel njayero manga demba gelaje mo noddire mi nixi nyangero sire nyang alfa baba jallo isa wala nyang Hamidou bari sen kali gangel non gidi meno dambere demba ala sampa noddire demba nyokoro mbiya mi demba dubu Ousman Ousman Hamadien kono sen nati dori gorko ngirla sabinde Aissa Maram Torodo ba isa ga cerno Mamoud ja Hamidou Dahiru pullo ja e balden kalde kan baba yel dembo e Boubou Samba Torodo bi gedde Suleymane Amadou Siley jew mum ko jallo Aissata Nalla
e jomaji meden no Ramata Sawo baba yel demboy bubu samba albarka yidde bakali tukal wallahi ko yidde hakki goni hakkude men jaati on jidi koy bubu demboy bubu samba bubu bi gedde Suleymani Amadou Sile cerno samba kan me jitta dum jaati samba Mamadou demboy e kan kali joni non emin garana halande bibbe fulbe no kalden wurdude rendo men hande la police de pulago min bi ko fulbe dente min bi ko fulbe jangen nangondiren jidondiren kolondiren ko rendi gursi ko rendi herse ko rendi hule ko rendi itede gedal jaati konon ha dingiral bamtaare fulbe gardogol jallo Mamadou Diafara jalli jeri ci walli walo en tammini pulago gonto no so Abdramani Amati Diagne dir hedo yelle jallo Abdoulaye Mamadou Mamadou Ousmane Abdoul Mbaye no direde Amassire so Sidi Suleymani biami pullo pamdo pamino Ousmane Bouye Amadou Aliou no direde Aliou Bilel jam hire mon pulago gorko urulo ba Amadou Oumar Chawe mi jita dum jaati so la ha Hamadirou en jallo Haru Oumar Moussa bu Mamma Saba en damaman pulago wallahi sendimi en juwadde Abdoulaye Boudé bolé so min jodimo do hande amana tewi e tele jaddo e jamano wallahi so wiama amana tewi e ko tele mo ganduda gardo findinde amana tewi ko tele mo ganduda gardo janginde sen jodimo do amana tewi en mi jorto e leydi mali gido min seyni men Bokar Alpha Salif Samba Suleymani Ali waw yetti gorko jonaajo mo juwani bondamo Ousmane Sabar Mamadou Hamed Julli Paté Kalo noddite do dillan pular be ko sagata be tele Pinal TV sen jodi ma tele en digital Pinal TV Ibrahima kan noddite do Demba Lasdan Gadjaba gonnani leydi sin min wi'atamo Demba Jom Barke Demba Jom Bawal wallahi barke nay wata gonga nay wata Djibi Alhaji Batu geda wuto o wi'mi Bakali tukal bingel adama ko tay ko ko dum tan wayi won Alhaji Abu Ndiayen wallahi jala leñol gido meno ceno Alhaji Mahmoudou Jalaluddin ba ko walli fulbe walli ba Abdourahmani ba meji ta dum bu jaati bonnani do e Dakar capital Senegal bonnani leydi Ghana leydi Ghana don taweten Nafisatu Bari pulla bi bel ko bari angal tero joni hakkilaji amen jahan e gido amen sey lamen jaadi pullo yidi anciani hokki tetani jalli waynani Bakari Aliou Dialalo ba pullo jodi ko leydi United Kingdom angal tero bonnani leydi Gambie nokku ni wesare demba wulli wes pullo yidi anciani hokki tetani o pullo larni min garanteji mawdi en termina don harkadu sani e Aissatou so e Aliou bi Bakari Aliou Dialalo ba Bakari Aliou Dialalo ba pullo albarka albarka yido albarka nafore de albarka tawanga o bonnani fina tawa sen nati leydi Gambie non jale leñol gol Mamadou Alhaji Madou Demba Cilal kande bari ko radio tabital pula leydi Gambie en termini gorko pullo e tamaman bi fulbe be o tawda ton jaati Moussa Samba Alhaji Jolfalle jamboy so en Bayr Ahmed Nodire do woga en Alhaji so en dara abu ko den denangal pula gu windere min termini mara jammoji Mamadou Amadou Mamadou Samba Kakara no dirhedo baawndi ngande gudire gar no ko njaru bubu ardo galo en garte gaatol meden tata bol do woni bawdi njaru sodi nyami sodanama nyami njeru nyamli ma nyami nyamnanama nyami gayni dimade sagata biruti domi en tabe mawdo muttar nyaay uy bakadir tukal so min kedi ma njeruji ma wallahi imin belto imin ciofta nyaa gandamo wana gannowo mawdo muttar nyaay imin nyaaganama Allah balde juudde battane moji
jaru hodo be jaru ne kewi nono be jaru ne kewi jom jaru en goni ko kewani e dendangal yebi yanko e meden biiden ni amana tewi kala bi pulo ndesan kutido ayaawo go en salmini en jetti golle jallo cierno maise dura mi yigita don musa so gido mum seyni mum gido lapol sede pulago jaw siraji salni sambel madina tuwal albarka mum fulbe de wonno ko wona yidde fo yidde waaji addimin do ko yidde pulago yidde lenyol gol jaati wona jomirado subhanahu wa ta'ala wa tagi muhammad ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam katimin nabiyina imamul mursalin kanko woni awwal woni akhir o burni mo windere nde fo ala ko dum so wona batte yidde non Allah yidi ko annabi sallallahu alaihi wasallam tagani hore makko inde chapande jena jal jalal inde timina non dembo temadere o kidum burdo windere woni temidi de go inde o tagi mursilin en temetato e sapotato e nelabe ay hono annabi sallallahu alaihi wasallam ala hen holko waddum yidde kala do yidbe seylira e mbayi wonde non mona yeba lapol sede kulagu ne welto min chalmini dum min jetti dum jaji albarka mon fuube tijani hamme samba idi malik samba no dirredo tijani sonyano wi bakali tukal bani adama ne hani nyaagide ko tawi ko bimi ko gonga bu hirani maabe burata wuube eh tiide den hanki men gollen hande men ndesanen jango men Mamadou Basirou Ndiaye Diop no dirredo Mamadel Basirou Salme jittado eh don tawaten Abu An ba anan Cherno Kali Umar Amadou Samba Danyo Chili Musa Bi Mari yada dede on jidi koy muttar Umar Amadou Samba Danyo Chili Mamadou eh Umar Amadou Samba Danyo Chili e tato jidi yuma e baba goto fu okimi nagge wendu bokki wuro juwanaabe Amad Tidiane an bonnani Madina Gounas njati gam libir wir gabo den min wayni Congo Brazzaville Alhaji Dokumini Yangajo Alhaji Mamadou Ousmane Jamili Rangabe Jaru nini pulago Ba Ousmane Bilali mani mejita dum jaati modde Bilali albarka e leydi Gabo albarka e bonji leydi Gabo ton tawmi ba Mamou Dembe beedi e ba Ousmane Demba ba Pate Demba yetti e nese ba Sede Demba albarka kaalisaaji mawde leydi Gabo ton jirden Abou Diallo Balel Diallo Khalidou Samboy Diallo Abbe Samboy Diallo Ousmane Samboy dendangal fulago ba Amadou Kari albarka mon fulbe sen jodi mo do e amana tewi gido meden sehin meden jaati ey godo taniraabe segu sala wuro bubu Mamadou Ba e gorko pullo na tawi hande do e Dakar capital Senegal min wiyata mo cierno jom dalilu woni Mamadou bi Mahamadou Seku Sala godo taniraabe Seku Sala wuro bubu pullo hande tawe do e Dakar capital so Moussa Mamadou Tabel Moussa bi Fatimata Moussa Mama Ahmad Tafsir wallahi ndongo san onuni bela kosam jibini Moussa Mamad Dabil jati ga men kay sambal haaw albarka nay albarka yid golle golle garto haala ko haala watinto golle Ousmane Mamadou Kodde gorko juwanaajo mo juwani bonnamo bonnani gaawi nane wuro njulu bonnani nokkuni wiye kay sambala ha buri amenya da kala sen kali gawi nane non ba Basirou Ahmad Tidiane jomuro deru nini pulago do woni Thomas Sankara
reme afrika do noddi ko gorko noddi worbe wor worbe sen ko di toma sankara en haani kala saha kalen worbe wor worbe be bonnani pulago ko nyaami kala mi halat baba yedde mboy bubu samba torodo mi gedde sileimani amadou silei kono sen ko di toma sankara en mi cioro worbe worbe en biiden ni jalli jeri ci walli walo Tuloyi di encani, hoki tetani, jali wainani wabi wabtani, jalo basiru cherno demba, bonani melga, Allahi, jalo basiru cherno demba, tuloyi di encani, hoki tetani, jali wainani wabi wabtani, garante. Yetti ñol bonani région mankani singe jala ñage ñew na ñalaade jallo demba jeynaba angal ter pullo o juul e fulbe jidi ba kaliru tukkal nafi ko garanteji la police de pulago ba ibrahima moli wallahi bonani ndemu wuro demba jalan leedi ivar pullo o juuli ndongo samba gande sajo daawde e ndongo salim gande e ndongo abou gande hande non sayi min kocci kolli de gitruuji de alhamdulillah rabbil alamin alamin jodi ma do e amana teewi e ballal mutar nyaay e ko yewtude pulagu kono inshallah e min gar la police de pulagu na tawe do e dakar capital senegal ma min jodo min kocca kolli bi fina tawa min kodo fantan min kala holko wino pullo pullo min kala holno pulagu worno hanki holto pulagu yarata hande e dendangal non jale leñul gol mamadou alassani gido min sey men jaati en jejjita dum jaari alhaji boubacar ba en abou samba joben gido min sey men kadi oumar doro koume yeti mohammed boli afrika pular gido min sey men jaati ba modi ba en tijani rzaren ko hoddu ya hodanta bo hodana bada en jetti non no biiden ni amadou jay kanko e technicienji be wondi do kala en jetti no biiden ni horejo galle o mo ganduda abdourahmane won wonko o gollani e leñol gol wonko o gollani senegal koko wadi je min kala ne wonno la police de pulago min bi ko gol setota ko fenande garde amen ko tadi hanki e hande e jango woni siftinte e softinte e jertinde siftinte ko hanki ko baba en mama en mama turu mama en gulluno softinte ko hande jiyen yi ngendi yanko baba no mutar nyaa en ni keden tagal mo en cuftin dum en golle de badata de wona jertinde ko rentade nyaaw buri safrade ko besumudum en garayoji goto kala ni haani nyaajirde ko tawi ko ey ba amadou kadid hasi yawtande wodde ye gasani e de nay wi joni en garade gasol meden to biiten fulbe denti woni fedde en dam fulan ko don baynorde ne yewtere de kadi ha jewte men garoje woni fedde en dam fulabe ñade jukore sare sambala won alhaji jibal alhaji batu geda wu min kala no pullo so min kala ni hala mako min nyaami nyamaande wallahi bani adama ne haani tinnaade ko tawi ko jaati so wayi ni debbo pulan bonani pulay ko jaawu bebbe demba kolodi dendangal fedde meden desan fedde fulabe fo gorko pullo e debbo pullo tawete do ne goote ngopani abdourahmane kadi ngay mala haa wallahi Badiru jamu jibila ni jeji tadum jati Denda ngal bimbi fulbe hai gote ngopani Galo so net noko bandum gila la pulse ni pulabi Chalu kan jalo ramata juli Tindu
alhamdulillah rabbil alamin allah e wurtinde pine men de wonno sanani leñol ko demgal mum e pinal mum jaati mawdo goto min kaalde wi ba kaalde tukkar sada haba e leñol woto naw fetel woto naw silama yow peje no bartuda pinal gal e demgal gal sa wari pinal gal e wari demgal gal leñol gol ma yi Jallo Aliou Dalla me jita dum jaati on woni Jallo Aliou Boubou Mabel Penda bi Dalla may songdima sare suna dendangal pulagu ul o pullo jodi alhamdulillah rabbil alamin allah ko leedi espagne nendi kam nay on jidi ko e Jallo yero Dalla Jallo cierno Aliou Seni Boubou Mabel dede de cierno Seni e so wayni non e lamdo tawdo lamu sayyid alhaji gundoru umar bi sambayel dundu dem dembi cala podi sappo kube njabaani gotal hubbe wada oyre mer bo mer najo samba alhaji bala en jawo demba jawo kadi meji ta dum jaati min jidi ko kusanar e albarka mon fulbe so wayni adam alhaji saydu juggal sidi jala nyaage nyonda nyalaade on jidi ko demba alhaji saydu juggal usman alhaji saydu juggal yero alhaji saydu juggal nyade samba dogel leydi aynaabe ey be tawi laamu e galle alhaji saydu juggal be tawi dimaagu be tawi moccere be tawi neema dendangal leydi ferno musa dawda dem musa en e demba dawda dem musa en jaake bani buli bulimi kala juma wallahi so mi hali jaake kala saha mamadou amadou samba kakara no dirte do bawndi jala le yalla samba ko liyaaji mi jita do ko balle tati ngoni hen woni aduna he ko hanke hande jango hanki benni enji hande den hen jango ko jango Allah ko meedi woni en haari Allah hen aduna ko nyalle nyalaade de min calmini dendangal pulagu windere biyo mbimi e wimi e wima mi to wawi tawede dendangal yebi yankobe amana tv tele jaddo e jamano wallahi e min nyago kadi e mutar yaay yo Allah nawru tele o yeso abdramani woni min nyaganama Allah balde juude battane moje de wonno e hay dini l'islam alhamdulillah rabbil alamin Allah sayi gila o woni do o majjani e subaka fo o mo yara yeso ko halede wona la police de pulago e kala ko min yi alhamdulillah rabbil alamin Allah e bamtar le ñun gol min kalan jaadi seydi won yo Allah sellin sibina alhaji samma jenguni yidi antiani hokki tetani pullo dañe wadna mi anda hala nami o wi bakari tukkal kalifa Allah le ñun gol kalifa Allah pulago dendangal be sugo cierno men non madina gunas wuro dine cierno siraji papa en cierno basiru cierno tamaman madina gunas wuro dine sare sunna lamor ko tijani e jodorde pulago yalla hokku en nyallude barke cierno tijan chogonga danejo disan sa hofima yeso makko a jodama a jodima hokkama duwa wana yama jabe ko jodo ha Allah jabo jaha fasa fas dat min calmini gido meden sehil meden yidi yancani hokki tetani jalli woynani giro haruna bilali doro malik mi ha tampata halde on gorko toro do buri amen nyande kala yon nyande kala buri makko samba alhaji marodo o wi bakari tukal aduna ko way kono cinema ko filmuji ngodi hen hunde kala ko wadani film wa yatuda badal mani medi widdu mani medi golludum ala ko erdo dumade tiagal lamu jomirado a badal ala ko a balle ngodi ba
ba idoru kecel ba seyla idrisa bi aliou assouri mi gita dum jaati jallo abou chambala jallo abdul chambal silebi cieli banna wadabe demba demba albarka pulagu yetti ede tulde gal musa bi abou kumba bi jomuro sella kongol amadi bi amad jami dendangal worbe ede tulde gale jalla yara jaye dendangal worbe ede wallahi min baawa halta dibe nyalama goto non min jetti dendangal e yebi yankobe amana tv emin yago yafuye kadi so yewtere nde weli yubbi en jetti allah ko allah wadirani en non kala ko ngakki hen kadi min nyaagi mon yafuye wana sagoji amin wana faandare amin kala mon nando indi mum kadi yo jaban min gantu de wonno nyalaade hakkunde amene pulaago e wallahi gasata e yewtere wotere sabu e so min gummi ma yewtere tan joni ma woddi mum amen momin ciftorta ko badam min nyalaade mawnde taw min kaalaani dum kono non taw hakkilleji amen e berde amen giota e mum kala momin kaalaani do maara e jewte garoji dum non kala jebdo ayaawo go bido la police de pulaago min nyaagani mum Allah balde juude e batane moje ari barka mon fuu en puɗɗorima bisimillah en gayri alhamdulillah en barka mon fulbe.